gureje dow ci'e dow debeje meɗen to gonɗen fuu himɓe watta hakkiloji muɗum e dow famango nyawji ɗiɗi ɗon mo paamuɗo nyawi fuu accon matino lallaw lekkitaɓe notto ko wiye yaafo bandiraɓe fulɓe ko laati habaruji meɗen hannde cennirten fuu ɓurtani important seɗɗa gon ko biten e dow yewtere meɗen. e gonga kada mi hawri mi sanne mi yetti buɗe sakira fulɓe ko laati habaruji meɗen fuu ɓurtani men jeseɗum joni kan yewtere nun e muɗum men goni emen naata ɗon kan woni hanne teddugal teddene oɗo lam leydi Benin Patrice Talon resani dow jonneji laamuji meɗen guri filla muɗum num waɗete hanne illa danoga e télévision ɗo e sakikiyam kanko Abdoulkadir Modibbo yewtere amen men gatta e dow lawol ngol ɗongol ɗum seeɗa gon komin paami e doggudoyɗi ɗo lam leydi Benin woni a waɗa dow golleji muɗum péage teddingo kuɗɗe ɗen fuu ɓura du hannde ten kocci e dow mellol kanko Rugga Mamasi kanko ni Alhaji Ousmane Bande mellol muɗum faweccore Karima Ma ɗum e noon laati golleji kanu tawe himɓe fof faami e nder laawol ngol ɗon gonɗen to e gonga Abdoulkadir Modibbo hannde ten daari noy ɗum mbiyeten teddengal ngal ɗo nganɗen laamu leydi Benin Patrice Talon o hoccani e dow fina tawaji jamaade leydi Benin. sanne amadi mi yetti sanne ano e baɗe fof to ano e jonka witake e télé sa wiye ma e télé pulako witake e télé pulako non ɗi ɓe mbiyatay kay hannde télé ngel fulɓe teytigel télé walti télé fulɓe madallah o ɗi sanne Allah hokkoye radio pulako bo ami o ɗi sanne mi yetti gonga num haala ka mbiɗa ka ɗon kan en laamu leydi meɗen Patrice Talon teddugal o hokki laamu meɗen guri teddugal nun hunde nun ko laati teddugal mangal nun teddugal mangal nun o waddi o hokki laamu meɗen guri ngam o daari o yeyitike no o daari o tawi laamuji guri denno hakkunde muɗum e laamu leydi ɗum wooda semme to joni o yiɗi o watta semme e majjum ngam umi haɗi ko mbimi noon joni to in daari hecci Kenya in jahi mellol mamasi to in daari taw ba a kaweɓe mawɓe waruɓe ɗo neɗɗo illa ɗo e anni président meɗen on e o watti itere makko dow laamu guri o yiɗi o gollida laamu guri ngam min kan mi yayda ɗey tol ɗum ummi waɗoygo mellol député yahi maire yahi préfet yahi mi yayi ɗum min kan so hana e laawol ngol ɗo gonɗe total min kan mi yayi ɗum fa e leydi janane fuu préfet muɗum waɗi fuu leyɗe janane ɓe fuu wama hande ɓe baddunni wama hande ɓe baddunni ɓe fuu ɓe ummi ɓe jayi to abatanan ba mangal paɗe en mangal paɗe illa ñande wiyama jamanu kol soƴƴi illa ñande jamanu ngol pinuɗen dow muɗum anen nu e mangal paɗe neɗɗo wawta liisi e min kam mi ƴami ɗum wiya ike himɓe woygu nu ma police républicaine e himɓe woygu lilda ɗon wari waɗi himɓe encadré to dar yahuɓe toon ɓe jonkay e reeni himɓe min kam mi yayi ira mellol ngol ɗum gonɗe min kam mi yaygol e welgo ngam hunde fuu ko waɗi hakkillo maɗa e fukki hakkillo ma e fukki a reena a renti hani hano majju e welgo wala mo jiiɗa fuu seho e wondi belɗum ɓerne quoi e wondi belɗum ɓerne ngam wala fuu ko fayata ɗum wala fuu da police ɓe mba ko ɓe gari ɓe biyata goɗɗum sayni hunde fuu ɓe pamani ɗum ta yiɗi waɗugo ɗon goɗɗum ɓe biya anin ni hani gaɗira ɓe palmata goɗɗo ɓe mbita goɗɗo ani ɓe nanɗo maɓɓe ɓe dari to goɗɗum man sami a famay fuu ɓe kocca ɓe nodde ɓe kokkite to so hana laamu leydi yiɗi gollidikko e laamu meɗen guri moy tey nun goduɗen jawdi ko wawata ma ettoygo ɓeyɗon butu wadda nokkure nen e kannu waɗi ko mbimi min kan laamu meɗen leydi
sayni jonkan Allah yetta to hina wakkati ko jawɗem e dow mellol ɗon kanko député oɗo yahi Arifali Ba ko hina o waɗi filla e dow ko laati péage darne e teddinol no ɗum wiyete finatawaji ɗum ko laamu meɗen Patrice Talon hocci kayen kam mbawtan ko wi e dow fillaji makko lobbiɗi o waɗi ñande to ay colonel Maman Sambo Gaynika o wi kanko wilayno na o wi o resayno na président meɗen wawan hoccirgo nonnon on e haraka kan e wawan hoccirgo ka nonnon on e fa wadda ka dow pulaku o wi o miijayno gan ɗumen me ko wi nonnon gan ɗum meeɗano ko waɗi ɗum meeɗano ko waɗi et puis kade président meɗen on ta daramo fuu ta dara fuu no jiitamo feere amma no woniri feere ase laaɓinanme no woniri feere nu kan woni kan woni joni a ari neɗɗo nu kanko o wana o bultiɗo himɓe nu nomme o yiɗa hokkugo hoore makko himɓe sanne amma tagaɗo to tawa fuu o faami no tawra o faami du no woniri ise o watti ɗon hakkillo himɓe wiya kanon o wurtotako o falaka e jama o watta non neɗɗo yitamo amma o wurto ɗon nokku fu gite makko woni ɗon kanjum waɗi ta faami ñande de ɓe mbi illa hanne deydey pulaku fu sabbu seho sabbu belɗum ko président men Patrice Talon waɗi e mellol ngol ɗo gonɗen illa hanne pulaku fu ɓawa Patrice Talon dari illa hanne illa ɓe mbi illa mamasi